gitti and last medical tutu bakanya ni ko bagunde ko min e banam goko directeur de santé lo ñaar fu eva medical tech de la santé onon kam fondation service santé dem baddi hen ko teddungal de bi gitti no ambulance ji e be ndok de do buré be bari hen ko inde de buré de ko yimo be baddi ko ambulance ke bindu be kam ko ni ko mabbe kon tawru ko eva medical woda kadi ko paano don e ngimri inshallah mbele odon baba danje ko tuftori don ko adine o artata e bogolere so Allah jabi inshallah ewa ko na dum ko tan en pami darna mabbe kambe gure kede kadi ko ne daruni no sabu hay sanen yimbe fondunaabe kadi ko non darri aban jaayen so tawi en jeewi gede mabbe kewde ko be madanta wuro go gile si e kala no ardi e mbiye joomen bismillah kon dum non wuro ko non sabo enen dendi jam so bone ari kadi ko enen denda so tay wadi dewgal ngal ko wuro he sa wadi inde de ko wuro he ko wuro go dañi biddo keso so tay ko dewgal ko jombaaji keso walla istiraadu keso ari ndeke non ne kadi so tawi ko won usti do ne kadi ko neddo usti wuro he kuro go fo ustidi dum wadi so tawi modjere ari wuro he woto wiye o do ko galle karija walla o do ko nokku karija walla o do jangde maamiru jogi walla o do so addi ma wiye ama koreji mum daro jango jam biya ko biyumen addi walla ko bammen addi dum non alay sago yimbe fo ndenta nganda kanyen ko gotum dum non haadi salija arti tan barande ko heddura e hojomaaji heewani no feewi feewi kon daccen tan hankane o tonga yewtere makko sabu o mo heddura do joni kan abboy min taaji sappo so Allah jabi inshallah salija non salija eh bismillah ma badandi marchala ya eh bismillah arwayi jokkude so wana dum fanma music sen dacum fanma music sen ngara fiental so Allah jabi inshallah e musibe meden ali un gise badande ko e ali on gise bismillah ma da e radio kokoriko international kon non be sikata jogi chadele cassette ma o cassette mo darto seda mi jewto so tawi o yahani tan ma taw muslimi den salija kuni tan batten hadi cassette makko bismillah eh sala ya yalla jaron do fajara sa dal kan de point ba ko bari gite pas ko ko lutti ko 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 ko
bi kambe wonbe gaay Dakar be non badir ga seddene ni do yimbe wurbe kambe ne batton seddende won won wona te fuf ko non seddende sosira Allah wadi kadi wodi yaadi France kadi be ciosi dum ko fodde seddende soti bila 1970 kon den kam wonno han ko fedde tan woni no biima ni ko donet tan yimbe ngal dani pie kon wona ne fedde ngal daani ci go woni projet ji wala ne nawu dum e woni partenaire wala go dum kam ko yene yahe tan han kadi final ene be do jangde ne yaha anganda suka ben chance dum ha wonti han kanti min dañi partenaire uji min bakki fenu di projet ji amen min bado dum e déposer e acte uji développement et tout ha yitti hande be yecci do sinna e vraiment mi nani mi nani mi fami mi welti mo tan mi fami feewi e sedde monde buri wi tan yo Allah wallu dum ha dañal ko ko daraton hen ko kadi wobbe kadi ben badano sedde kadi ben galano telle dum wadi ben gure dale ben kadi ben bawul min buri sabu min mi booyi tan yiide gile Dakar min mi booyi yiide mi wadi telle telle kewde ene bi robusto robusto sedde falkula ren wonna tan gure ede ndendo non e pie leuro fofu mi pie kalis après cette vie wadi cedele comme ndir baani wadi cedele de ndendo de nofi jomo wala cette vie dum wadi ndendo wala cette vie dum wadi kees jomo jibini ne hen donc ran min kam ko vraiment kam ko weltina de fedde bonde non fedde anyande e kadi ko dum ndir baani vraiment de mawni do di doble parce que ha so tawi ha la mo wayi wonu on o dum dañe ko wayno ambulance en wayno dum dele odon jogi hôpital ko wala odon jogi projet pour fédé hôpital ton wala dispensaire hande den gandi hande so tawi en kali cadele ne wodi hande ko rewbe tan ni buri hewbe cadele rewbe suka so bu hande sa yi dum ma ndu do inchoma o ko darnde debbo e Afrique darnde debbo e Afrique noy noy fof en may gila yi bado be tontine en may gila liggoto do gila yi fof e ko kalda do jodo ko vraiment en beltim hen no feewi feewi jono nandal sakken gal tan est ce ko on jogi projet on dañi ambulance est ce ko on jogi projet pour wadde hôpital wala wadde dispensaire wala wadde feewi am jaram na jaa sigi neena jaram ko dum tan holli maato to a biti ya fudde no ke yoton do to on ko bilal ko jabunda on bile fudde be mi so hen kali no ho yim wurde wadi kol min ma haddi ko yaa be bal pel to ko man na man nga takalu ko min me fe kadi dum wala ka ko min ndo min ngidugo ma sal haylam go hay dum wadana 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 tan kansante wonon min banno dum sabu so yama kansante woni ciba sacrifice kansante wonon joni min jidi wat district de santé min jidugo mawni dum bat district de santé non kadi emene jabbo mum emene koygal mum Allah wonde mojjo no way lebbi dil lebbi tan en way wonte district de santé kon kam min jogi soudu sacrifice do nganda min bibi linna mangi dum minen badi hen matériel fo umne ko France minen ciodi min badi hen minen kadi etti médecin mo manduda ko minen baddum hen emi jogo dum sakkendu mo 150000 taw jida kadi mafon gondo do non minen jogo dum 50000 fit sak 2 sakkendu mo min jogo 200000 fa de soudu sakkendu dum dum fof non Allah wonde moddo Allah walli min kam hay dum han kadi médecin min badi hen min dogi hen minen association minen ko al minen dogi hen do e Dakar Allah badi ministère de la santé min hor min horam xalde mudum ñende ko kam nof mudum de bi jeeru onde ha wi kam hankani wadi on accord hankani dañini won médecin mo ganda ko min jetta ko massage hankal buru mo won ta yob médecin mo won non am dal ma xam ka santé kam mi jeeg no dum ko bina ko ay ban badal no dum ko ayene ha Allah badi joni mi jidi wati ko district de santé te kadi médecin horum min jabo no dum kon Allah badi joni laamugo jottini no dum juuda men ko dum tagi be ko kuri min ambulance fa so min galano ka santé o mi baan hebde ambulance dum da wono nandal ma feen nangi fikki mi jatti ma hen ko dino da laabe ni ko bo yiddi ko on sa sa jabi mu hankani ne bayinda en calmini bandiraɓe arɓe fof bisimilla ma docteur oustaz ahmad ba bisimilla maksid ba oustaz ahmad ba